mi jaka julde so khutbaji ne jaay julde famata ba khutbe ne pular ko haram onon bandiraɓe hal pular ɓiɓɓe hal pular en kala yimo ɗon dariɗo yi alma mil naafegel kuɗangel kefirel ngel Allah bonni ene khutbenira pular ene juulda pular so juuli caggal on ala juulde so mayi kadi o juuletake mo juulani so mayi juuletake onon juulɗo pular ɓe son mayi on juuletake wona e diine mayi ɗon koye kefiru mayi ɗon ko yeddude annabi sallallahu alaihi wasallam danam de ko dow wala non ko ngaabi biye saka kontaan ñitti mbi holko ngaabi biye saka kontaan ñitti ara gidda ala ko dem ay gor wade mo julde para holan bi pour ngomida or pada kon awadi ko harmi a haali ko harmi mbi sayde ba sa julde ko wondi men hadde mo julde para gor fo so juuli julande ko muɗum so ɗon keewi kuroji mataw non ɓurno annabi sallallahu alaihi wasallam heede kuroji walla annabi sallam ɓurde waɗum bonande ɓe fof no galle mumen ɓurɓe wadde annabi sallam bonande ɓe fof ko galle mumen koye galle mumen a boylaɓe ne debbo muɗum ɓe muɗum walla ko jiɗɗon mataw ɓurde annabi sallam koreji ƴeewi ko mbatton ko ya ayyuhal muzammil ya janngoy ɗum maɗo ceerno ma ko guukaɗo anda ɗum jangguinomo ɓaɗo kefeero jangguinma kam ɗum ɗon ya yew nanda ko oustaz yo Allah bon oustaz ko Allah usti oustaz ko rawande wordu na yeeru wuuka andu ko ɗum wiyete oustaz sa oustaz an ko Allah ustuma sakaɗa daro a hulani a hersani aɗa haala ɗum ɗo a yiyano bagaɗo ha biri binnasi ɗo Allah haali woto yimɓe juldu pular anani kam ɗo Allah wi ndewe annabi sallam ɗo anana ɗum anani ko Allah wi ko nara sallam adde moɗon jagge ko haɗon goppe mbiɗon Allah en nana fof so Allah nana fof mata ko Allah nani fof jaɓa mata ƴettoɓe Allah nanata ɗumen minen wiyeteɓe seerami ƴettoɓe mata Allah nanata min ma ayde bonde e ceernajo ƴettoto min ƴetti wona mbiɗon juldu balata dari min ƴetti ƴetto jam nde kay ɓuuri dagade ko juldu ton pular ko min kam juldade pular taw mbiɗo Allah nana fof ko ƴettomi ko Allah nana goppe yo rigite bonnedi ɗamgal ko ɗe Allah nana kala ko neɗɗo haali Allah nana mata ko Allah nani fof jaɓa mbi ƴettoje amen ɗe Allah nani wona mbiɗo moƴani ñande minen waji wara ƴet ceerno Amady Tidiane ƴettotoɗo min ƴetti min ƴettaki yumma min ƴettaki bamma min ƴettaki hay goto e galle moɗon anne aɗa wela tan aɗa haala ha kalaka anda min ƴetti min tawi ƴettimi ko ƴettiɗomi ƴettimi ko bonɗo e l'islam nedi ƴettimi ko bonɗo e annabi sallallahu alaihi wasallam nedi ƴettimi ko bonɗo e Cheikh Tidiane nedi an mi ƴettaki ma mi ƴettaki yumma mi ƴettaki bamma Amady Tidiane ƴettotoɗo ko min ɗo e madana ko min kadi ko min gotano ɗo ƴettotoɗo haade no firtoji ceerno goto arta ɗo arani yeesam arta caggalam min tan wona ɗo ƴettotoɗo so Allah jaɓi wona mbiɗo Allah nana fof mbaɗ ƴetto ha laakal ha gucceli ma wayde bande ko gonɗon koto giwɗon to paɗum ɗum ko indam ɗi meɗe Amady Tidiane ƴettotoɗo mi ɓuuri ɗon mbiye Amady Tidiane kefero ƴewon gare ɗon an mo wiyanimi a waɗanimi a wiyani ceernam a wiyani leñolam a wiyani gonkam a wiyani diinam an holko ƴettotoma an holko mbiyatmami somi ƴettima goɗɗo an holko wondima e ɗum an kadi jogi killuɗa aɗa jogui mo killanɗa aɗa jogui kalɗa aɗa jogui mo kalanɗa goppo ƴetta jamɗe jaaha an ndena ɗemgal ma e hunuko ma ñande waji goto wi Amady Tidiane ko an mbimi oyi ko an ƴettotoɗo mbimi koto yumma ala hen tono koppi téléphone mo noddiri mbomi hatta mbuɓi hañande minen ɗo waji goto wiya Amady Tidiane ƴettotoɗo min ƴetti mi ƴettaki yumma bandam mi ƴettaki bamma mi ƴettani miñe mi ƴettakima an hoore maɗa holko woni wona mbiɗo Allah nana fof imata hol bakkate mi ƴettoje ɗe so Allah nana ƴettoje ɗe yo nan ƴetto jamɗe o mande ko ƴettimi ko gonga walla mbimi pular julditake hande julditake jom kala julduɗo pular ko kefeero kafiri kafiri ne kay wona kefeero kefuji tati ko kefeero kafiri billahi mo Allah huɗi
gele joni onon bandiraɓe ɓe kala ɗo nanɗo sawtu wulamngol kala ɗo nanɗo sawtu wulamngol kala juuldo pular e juuldo way jawde caggal juulɗo pular ɓaade omo andi so on so maayi juulitake kefero sabu o juulani juulduɗo pular juulani yewno ceer noon fedde femboriɗen aluswal jamaati wonɓe nokshot ɗum de woni barke moɗon woto gonɗon ɗum de mata wona korka jewte korka oɗon mbaɗa ada to ministére l'islam oɗon mbaɗa jewte eɓe jana e ɓeeɗo kalneɓe gonga woto diine mon woni korka ha maayi ñan fof ɗum jogui yeytoɗon ka l'islam ko waɗi on yaltude kalon ɓeeɗo ko waɗi on yaltude onon ceernon mbimi onon ceernon mbajo to ko radio murtani mi boppane goto kala meɗo toon yewtude kañum mbimi so nani oɗo kuɗaɗo o kefere oɗo bolle puuɗeji en haalene bona e Allah neydi yo pular julde ede yedda annabi sallam oɗon jooɗi oɗon ñoofi wata pawɗon ɗum mbaɗa kam ɓuuri min hewde ko royi wa ma ya'lamu junuuda rabbika illa huwa ko Allah andi ko yoni sa memi din ɗon mi mete mi anda goɗɗo kono min kam mi mete wona seere mi woni toon ɓe jamma yalam woni barkeji mo tan de ko ɗum ɗo ko mbiɗa ɗum ko sirku ɗum ko so joni noon mbiɗo ene juulta pular mbiɗo ene juulta pular kadi wi hay goto wawa ɗum juulde pular ko kalɗon wona ko sunna ya ahlu sunnat wal jamaat fedde fomboriɗen jalte mbawɗon nde ko winode Cheikh Tidiane mbawɗon nde ko winode Waliya Fouta mbawɗon nde ko winode Moƴƴuɓe kucceɓe kele yargoji moɗon ma ponde min ƴetti wona mbiɗa Allah nana fof min kay ƴettortomi ko Allah nana beele Allah anda mi siki Allah anda kadi ko mbaɗo Allah diine ko ɗum ƴettortomi ha Allah nana barke Allah nana janngomi janngat kese pul ɓe ceernam ɓiɗe fakuru janngunomi ɗe janngu nden deftere ko nden natan tole jom ɗum ko haala mbiɗon yon ndew ko annabi sallam mbi ƴeew ko Allah yamiri ƴe mbiyon wonde Allah nana fof ɗum ko jom mbaɗa ko Allah nana fof ne moƴƴi marde se hefere mbiya nabi sallam ko billaji ne mari Allah nanani nde mbima ko billaji walla ko ni mbere Allah nanani o jaɓi ɗum o jabtima de walla onon noon on paamani on janggani haydara on ganda ɗum watirtone haala on ganda ɗo jaltirtone haala ƴeetan bagara ha bira binnasi ala fof ɗum yimi ɗo Allah en haɗi yimɓe juuldude pular kono kay kam a yi ɗon kay ko waɗi wulla waɗi rasul way leydi ayi kay o mayi asilla wa rasulu fa anna lahu nar jahannam a yan ɗum kono nelaɗo sallam julde ko an ɓuri ɗum andude nelaɗo sallam tan e nder ɗamgal makko ngal o nela e muɗum ngal Allah yamiri mu yo yettiniri yimɓe ngal hoore muɗum so tawi neɗɗo haali e nder julde he faali tori ko ha neɗɗo o faama ko haate ko julde mum tawi wotti Allahu akbar ko mbatta e takbirataji so neɗɗo ari mbeɗa kaari ala ɗo aɗa juula sa wi naam walla la wala ɗo julde ma boni ko arab te ɗemgal arab ngal ɓuri dendagal ɗemgal ngal Allah tagi keddugal no annabi o ɓurdi ni ko noon ɗemgal muɗum ngal ɓurdi no annabi no ɓurdi ni ko noon leydi muɗum ndi ɓurdi mi heeɗima noon humam binne gooto naskaɗo kefere mo ƴeewata ko yahata joni putume makko ɗo e YouTube he comme haala mo wiya ko mbiyeten ga ko bida mo gañɗen ga o de e surko mo garɗen ga o ɗum ɗo de so tawi neɗɗo yehi ko rewarete ga Allah ko so jeehi toon so ɓe jeehi toon ɓe moftat kurusaji maɓɓe ɗi ɓe mofta gudde maɓɓe ɗe himaydirone ba an mati laaɓa ƴukkatam ko dokkoɗa hefere mo dokkuma kaɗe suudu nawdaka makka mayde bonde somin deƴƴa deƴƴata ñanden ko hefereɓe hono maɗa dokkuma laafa mbiɗa aɗa ñaagui julɓe duwaw bande jaabi ma wima min dokkatama e ɗum ɗo duwaw hama Allah addi giɗo Allah malaɗo waɗatma ko haali fuɗama daba ko kay duwande ɓen ƴobba laafel ma karmo ngel mbiya wonde aɗa suudu nawde laafma ka makka laafa ka juulitake naafi geeji hono ma faasi geeji hono ma ndendina tottuma laafa mbima ko garata ma an ɓuuri wawde haalde musiba wona ɓuuri wawde wajade kay ko anta ɓuuri yorde guite an han ma accuru wirtoɓe han ma accuru law Cheikh Tidiane gol so Cheikh Tidiane moƴƴini ko hoore moƴƴinande so bonni ko hoore bonnande an sa moƴƴini ko hoore ma moƴƴinanda sa bonni ko hoore ma bonnanda bonna koreji maɗa
so tawi aɗa jogii yimɓe walla aɗa jogii yimɓe haal ko ngannduɗaa haaleedema ko boni e ƴetteedema ƴetteede njaate fof ɗum dindedaa leydi ndi so haali ko boni tan naattiɗaa koye ɓen mbaɗaɗaa ɓe so ɓe yehi toon moftata gudi ɗe an sa yi a ɓorta tuuma an sa yi makka a ɓorta tuuma walla wona ɗum miijima e vidéo ji a dari e suudu ka waɗa haala doɗɗereema ɗum e jooɗaade e suudu ka ene waɗa sohruɗo wiyet an kadi fal force yet an kay bone ko ɗum nanno fof ngadi a boorama ɓaɗa ko heefere ɓe ndenndi dokkuma laafo mbaɗɗa e hoore ka juulata ahlu sunna waɗa jamaata hay gooto hawranema e ɗum ɗum ko faasigagu ma e nafira e keferagu ma rokkuma ka laafa wona wontema julɗo wona wontema nunɗuɗo wona wontema ɓii demo wona wontema dimbo sinno aɗa wonno dimbo a nanggat ɗemgal ma mbasa toñde so tawi ka julɗo gona a nanggat ɗemgal ma mbasa toñde sinno aɗa haqqilno e ko jahata ko a nanggat ɗemgal ma mbasa toñde toñata ko julɓe meeɓe jannguɓe meeɓe sa añi Cheikh Tidiane jooɗo kono ko Cheikh Tidiane ko kay sa añi ɗum ka kefere astahfirullah salatu ala nabi la ilaha illallah ɗum koy ka kefere mullaga hay goto wawi ittude moye ɗum yet sa hersama hersirama yimɓe walla goɗɗum e goɗɗum yo dañ ko kalɗa yo dañ ɗo kanduɗa hoore ma yet ko doganoɗa aɗa waɗa cirque en yo ga en waɗi e neɗɗo wiide e nasaluka e min jettoroma Allah min jettoroma so neɗɗo yettoraki Allah goɗɗo holmo yettorta an kay lafa ka ɗum koɗa kannere to Allah kanka juulitani soko yetto Allah walla so neɗɗo ñagoraki Allah sababu holko ñagorto ɗum so moloraki Allah sababu holko molorto ɗum wala qara'ata alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim Allah kayne andi say hono maɗa en andi fasigi hono maɗa ɗum ko so tawi aɗa jannga qur'ana ya moolo musiba e muɗum wona wasila mayde konde walla jeete somin deƴƴi ndeje min de somi deƴƴi jeede goɗɗum ala naafigeeji noon sortuji kañumen puɗɗuno wiide ɗo e Turki ene julde pulaar e Pakistan ɗoni min ɗum kamɓe goni nelaɗo sa sallam holma ɓe mbawmo jiide annabi sa sallam hol meeɗo nande sahaba juldi ko wona ɗemgal arabiya walla nelaɗo sallam meeɗi julde ko wona ɗemgal arabiya pelel moɗon tambale ɗum woni pulaar mum ɗum woni ɓamte pulaar ɓamtude pulaar ko ɓamtude ndemagu muɗum ɓamtude jeyi mum ɓamtude pasiragal muɗum ɓamtude ko jeyno rontude ko tawno so tawi ko nunɗal e pelital e cuusal kono wona wiide waɗi naɗa sa sallam compteur mormon ñande en tan waji gotel wi kañum en waɗa daawa yeyto to belel urngel to koye ustasuji kuɗaɗi ɗi Allah huɗi ɗi yimɓe juuli ha gayni tan hafti assalamu aleykum yimɓe ne mbaɗa allahumma anta salam kañum dari allahuma tan mone wajade yimɓe juuli ha gayni a juulde mum waktuji gayni eɗe mbaɗa allahumma anta salam an ko ɗon mbajoɗɗa ɓe mbajoɗɗa ngal bonedagal beele urngel la mbaɗi allahumma anta salam ha gasi kañum pokkiri accimo ɗon omo looƴo omo tuuta te allahumma anta salam barke muɗum e fayida muɗum e mangu muɗum en Allah teddiniri ɗum tawa yimɓe ene mbaɗa allahumma salam juula ene mbaɗa allahumma salam an wona himmirde ko wona ɗum morma an fasigi o aɗa andi hoorema bel urel ngal ene nganduma to allahumma anta salam tout simore joni nde kalɗen no Allah wi so tawi eɗen juula yen janggo qur'ande komi nden kadi jippino e annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhal muzammilu umil leyla ya ayyuhal mudassiru ɗum fa anzir kala hen ɗo wonno nabi sallam arti ene signa ene huli ene janga jom suudu makko biyeteɗo Khadijatu bint Khuwaylid wondi mo nabi sallam jam ɗum woni Alhaji Malik wi Khadijatun sakkanat bil qalbi qa'ilatan lam yukhzika Allahu fi daraini la takimi wimo jam annabi sallam woto hul joomi o jamfata komo yeɓata komo o haynatama o hirsintama o ronkintama abada ko ndendi Allah neli Jibril alayhi salatu wassalam
caggal jippo caggal ciñugol makko suddede mo ya ayyuhal muzammilu ma so ya ayyuhal mudassiru ya rasulullahi joome ene salmin ma ene salmina khadijatu bintu khuwailid khadijatu en heedi ko haalta jibril ko wimo joome haalinde mo ko antigi kanko khadijatu hedo an mo boneri mo anda allahumma sallallahu anda barki mudum o bamti juude makko dow allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka ya'udu salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna aljannata daraka dar salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram den juulu farlaka farak beyu biyadu ma adi panti donc ala kon ganda de julde farlaka wala ɗum noon so tawi onon yoga e seereɓe moɗon almuɓe moɗon ɗayiɓe naskaɓe malkisaɓe mbi ceerno goto namdama mbete annabi sallallahu alaihi wasallam juule ibrahima wi a kay allahumma salam ala fof mo annabi sallallahu alaihi wasallam ala fof annabi mo Allah juulani ɗon Allah ali ɗon juulu ewetata yiyani walla anda bandiraɓe woto won jaɓanteɗo konngol walla nante haala tan ɓe ko mbeɗa faade woni yoɗa haala iya allahumma salam ala ɗon ala annabi mo Allah juulani oɗon mbaɗa bamma wona annabi kalna min ende bamma kam to en hen ha ya allahumma salam hay annabi sallam ala ɗon walla allahumma anta salam wa annabi sallam wonno allahumma ya allah de anta salam wa kisa wa minka salam koye ma umurto wa ilayka yudu salam oto annabi wonno tabarakta wa ta'ala itiya wa ta'ala rabbana tabarakta rabbana wa ta'ala ita ya zal jalali wal ikram annabi sallam yedi wiye non mo annabi sallam da haala kala annabi goddo kaltedo o tamira koye mon ala annabi daño martaba ha ɓura annabi sallam ala ɗo haalte taw annabi sallam haala ka taw wona hoore holko nawdi allahumma sallam e julde ibrahima sako wiide annaba fof seere ɓe garti hakkillaji moɗon ɗi goto almudun bolle puuyɗon ñiifi ñaafo yon non on e dow bolle puuyɗe mbimi sonnanani mi refta hen conférence fof miyennoɗo waddino code aduna ko aduna diina ko gila tan muhtar wulde da tan wiya wiw faade ɗo jaareten samedi ɓen ɗo oɗo conférence ko Allah ɓuri bonnude ɓuri harmude conférence mo diina ene yedde mo Allah ene yedde mo qur'an ene yedde e dow hay hunde mi refta hen gongol onon bandiraɓam ɓe kala e ɓeɗo qirriɗo wonde ko juulde pulaar tan juuldata so maayi juule taake wa man ya'sillah wa rasuluhu fa inna lahu nar jahannama nana ɗum kay onana ɗum hande onana ɗum janggo onana ɗum ɓaw janggo mo taaraki moƴƴuɓe amin min tartako ɗum mo taaraki diine amen min tartako ɗum mo taaraki feere men min tartako ɗum ni foti goɗɗum ala min noon komi ƴettoɗo min ƴetti kono mbiɗo Allah nana fof ndeke jaɓi malama Allah ndeke so nani fof gasi gasi minen mi ƴettoto ha wula ha taƴa momi ƴettaki mum no mi ƴettaki bawmo mi ƴettaki mawno mi ƴettaki ma ande hol wondima e ɗum ɓannen a yiyata sa waɗi ko ƴettima tan ɗo galle ma ɗo gonɗa ɗo ƴettete ñande fof rewɓe ƴetto yimira bare so wala ko mbawɗon hen debbo haalde ɗum tan ƴettore gudde mata komin jeyɗon ma ayde ɓande an mi haaldanima haalde debbo ma ƴettima jam ñali waali ƴettimo yumma ene jaguma ene fi ala ko mbawɗa hen ko mbaɗa hen holto woni mbiɗa gila ɓeɗa ha birbina so yanɗo Allah haadi julde pulaar anan kam ɗo Allah wi kam yo annabi sallam kala ko addi koñmi rete mo ɗofte jiɗɗo Allah yiɗi ɗum fof yo rewe annabi sallam hay ɗum o yiɗa jara onon bamɗi kalali ɗi sa nani bamɗi tugi walla bamɗi silloɓe kono gon bamkono silloɓe holto neɗɗo yeddata yidde annabi sallam ɓoli kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah annabi sallam wi yimɓaɓe so tawi eɓe jiiɗi mi yiɗaɓe kay tigi rigi mi yiɗaɓe yoɓe ndew e ma no gaddirɗa ni onon gonko pulaar julde pulaar hata wonto annabi sallam julde pulaar min mi wondaka ɗum ko ɗum walla ɗum ko ɗum mbimi kon mbaɗi conférence karmuɗo mo jogorani mo wota Allah hebbini hono makko woto Allah ɗimmit hono makko woto Allah barke e ko kalɗon toon ko bonni diina ko woto Allah barke e ko pawjuɗon toon ko e ko jogoɗon fewji toon ko e ko jogoɗon ɓeydade toon ko ƴeewi mintaji moɗon assalamu aleykum
dani so tawi on pelliti ɗum ashhadu anna muhammadan rasulullah wono juuldo pularɓe kala ɗo ɓe tawi oɗon julde tawi noddi woni ashhadu anna muhammadan rasulullah mbara on nam tawi koye moɗon jeeya mbar ɗum sabu on ko fasi bar Allah woni mawɗo Allah ko mawɗo isa ruhullahi on kam haali bam nam ko bam woni ande mum ko noon kalani babira mon an mbiɗo lawani ha bari binnasi ɗo ane hol bamma anen haala min bamman wede nam tawi bamma ko annabi haal pularen ɓe son bonni diina o jam ala hende jam ala yettade on e lokade on nam maslaha ala basde yettade on jekkiɗo on de min mi yettato on mo yetta ko min mi yettato on nam jiɗɗo yo haal mo yiɗa yo jooɗo yo falade hay goto kadi mi naworani kono min ka ko nandiri mi noftam ko an baɗɗo wutel maɗa baka e goɗɗo ene hen mani aɗa guirijito hay goto daraɗo hay goto mati ko wondi min juuluma nam kalɗa tan ɓaada wi kam gila bagata ha bir binna sa yiyani yiyata ka ko joom guiti yiyata ka ko joom haqqille nam yiyata ka ko joom fayida yitata kay ko jiilotoɗo yitata ko jiilotoɗo jontaɗo jiilotoɗo nam kaɓɓilɗo jiilotoɗo on yiiloto on yitata ko yiɗi ko on yitata kadi ko julɓe jiɗi wona fasigi no maɗa ni wona naafigi no maɗa ni wona mo Allah biji no maɗa ni mbirum noon koko jedduɗa annabi sallam koko mbiɗa ko hoɗum mbirani man sa ƴettima jinnaɓe sa ko jiɗɗa mbaɗa e min horam mbiyatama ko jata kono diine o kay abada a wawa haalde hen ko Allah bonni hami mbasa nattinte maɗa min ane ustasel ma mi anda ko ustasel usmane mi anda ko yo maali ajjin ustas nam ustas moɗon fedde fof mbo riɗen nan toon mbiya tan ko jibde yimɓe kare ko to jeeya kaɗo gaji tawa hunde ala ko ande kaari nam gartire hakkillaji moɗon e dewle moɗon gartire hakkillaji moɗon e diine moɗon pular juulata hande kala juulɗo pular ko kiya feero nam kala julduɗo ko wona ko nela sallam juldanno ko kiye feero kala jodduɗo jokkade annabi sallallahu alaihi wasallam jokkorade ɗum duwara ɗum ko kiye feero nam kala jedduɗo duwarade annabi sallam e noddude moƴƴuɓe an faasiɓe biiɗo wonde neɗɗo hanani hen yettorade ko wona Allah an ɓuri annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallam sen ñaguima duwo nam sina Umar ibn al-Khattab en ya umra o wi ɗum la tansana biddu ay ka yabna akhi ko nabi sallam di wini gatade to waɗi ko noon nam walla ande ñande nabi julɓe aɗa ñagui ɗum do nen dakkaɗa kufune karmuɗe ande waɗa ñagui do no keɗa ko haɗa mbiyaɗa ñagui do yana wona haldo manna si ana wemani ambuɗiɗani min wi somin muñanima yet min majjaɗo kalta hen ko nam panda joni duuɓi ɗiɗi hay son fotti e whatsapp maɗa e top mi ɓennet mi ƴewata nam ko ɓurtede woto wata mbaɗi hen gueɗe kewɗe aɗa hen go hiccangue tan jimi ɗum ko katten ko aɗa gogete bidade so ɓe gari ɗum moftat wonon koɓe makko hurinen koɓe folaɓe walla polɗumin an halto man nasiru wono polta nam kono komin folaɓe Allah waɗi ojo makko ɓin tan ɓe gaddi ojo goɗo pawi hen waɗoɓe salat fali makko madina tum nawata hoyani nam ya ƴeewoy walla so neɗɗo faboraki neɗɗo holmo faborto oto mo dakkeɗa o jol hen mbata wadde hen isas yaw so Allah nawma ma bonde nam isas sode ko yimɓe pewni oto ko yimɓe pewni jol hen mbata wadde hen gasoil yaw so Allah nawma nam oɗon ɓuuri amadou andude sowona yorde guite huuɗede bonne neddi ko haɗi neɗɗo so hokkama teddugal hokkama jara an dokkeɗa koka jiya nam an mbiɗo ni o dokkeɗa koka jiya dokkeɗa kaka haaldani dokkeɗa ko neɗɗagal dokkeɗa ko ndimagu dokkeɗa ko fayida bande en fof ene kucci e ma ene jiɗanma jaam an kam malkisaɗo noppi malaɗe puɗa koye hoore malade nam a wawa dañde ko yimɓe dañani gila e annabaɓe maɓe hurinen komin maɓe hurinen holto wona ɗo maɗo de kam nam wona madina to moɗa addede mate maɓe huren mate so tawi neɗɗo woni maɓe hurina e nder madina tum nawata ko bonnan tum seydna Ali folaka ɗon nam seydna Omar ibn Khattab wona ɗon waɗa seydna Ousmane wona ɗon waɗa won ko uste martabaɓe ƴa anga hoyi nam tijan mbiyata e so jomumen jalta mari min mbawiri to min ngala gudde walla nam
ci ko wuterde en sarɗiji wuterde ala sarɗiji oɗon yaha ɗum defa dese jango Ali Harazimi wini nangam ebo payato Amadou Toyimera kefere ko haalata ko nam payi no base daɓaɗo ko haalata ko e ko yeddata annabi sallam wona afdalul khalqo paye muzammilil faqiri al kafir ibn kafir al khabis ibn khabis ko haalata ko nam paye toon to ga jeyɗon e dow ɗum balla cikko toon ɓe jenno toon ɓe Cheikh Tidiane walla ɓe ngala ɓimman nam waɓe ƴetta toon ngala miraɓe man waɓe ƴetta toon ko cikko toon ɗoɓe jogama ndeydi nam biyeede yon ndentu jinnaɓe janamɓe ko nden toon ko jinnaɓe moɗon son jiwɗon mbiya yon jento seerenɓe janamɓe nden toon ko seerenɓe moɗon nam ndenta toon ko seerenɓe moɗon so ɗum mbi on jiwɗon mbiya on ndentuɗe ala mo ɓurɗon yumma ala mo ɓurɗon baaba ala mo ɓurɗon ganda fos sona malki so ɗum nde ɓurɗon yimɓe nam neɗɗo koto dañata malu caggal nde hawrande e yummum e bamum ene wuufi yummum e bamum onon de mi wakkata rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsanan onon yetto ɓurde ɓe hoole moɗon fof goɗɗo e jinnaɗo mo belemma on ngala onon jogui nam ahlu sunnati wal jamaati inno wakso dentel fedde fembo riiɗa en ɗiɗo dawa ɗi cuuluji en bonna diine l'islam e nder noksot oɗon keeɗi oɗon keppa kadi korka darto walla ko aljumare bisimillah rahman yewtere meɗen waɗini wattini nam kaale kaɗo kalne mbeɓen harmi wona janggo aljuma hande ko alhamisa kalne mbeɗen harmi nam gandumi noon min dandam nde ha tan ko dendagal julduɗo pular ko kefere so maayi juuli saki nam so tawi en jogui ɓiɗɗo ko julɗo juldani pular ronatamo ko kefere ronta julɗo ronta kefere onani nam ni foti beɗaɗo ko ni mettaɗo ko ni kamɓe juldoɓe pular ga yedduɓe annabi sallallahu alaihi wasallam e koɓe hefereɓe man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi kala defteɗe Allah jibbiɗe kala mo jeɗɗa e annabi en kala mo jeɗɗa kadi ko ni fof foti nam gande koye kamɓe so tawi ɓiɓɓe kadi ɓe gari kadi ɓe mbi ɓe ndewi Allah duuɓi noga duuɓi capanɗe joyi 60 ɓe pini soba goto ɓe mbi ala kamɓe mbi kono alah sallam addi ko hawrenade ɓe ko turki aɗa hawrene soɓe maayi go boyi ɓe turki ɗo palakal nam walla Pakistan en soɓe maayi ɓiɓɓe mabɓe dontaɓe de kamɓe haalɓe ɗum ɗo joni ɓe kamɓe conférence ɗo assemblée ɓenni ɗo kala e mabɓe jaaɗo e mabɓe e nden toɓɓere mbimi so maayi woto ɓim rondu tawi kañum hoorem juldade pular nam eɓe karmi ronede e l'islam wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh weddi woto kam téléphone man ɗoɗaɗe mbayi onen bandiraɓe batton hakkillaji e de moɗon Allah nam batton hakkillaji e ko Allah hokki on ko ɗeɗo balle fof eɓe jaahi e tiptopaji mabɓe goto fof ne haala ɗum waɗi haalde tan ko diine ko ɗum tan moƴƴi en haalde ko ɗum tan moƴƴiɗen haalde ko ɗum tan kanɗen haalde yeddodirde e diine walla yeddude diine walla yeddude ko diine waɗa walla yeddude ko anda ala hay hunde ala ko nafata minon audio ji ɗi batton ɗi minani nam takkoton ɗe minani on jarama beltanimon no feewi ɓaari kay min kadi mi andi kadi Allah nana kala ko neɗɗo Allah nana fof deke Allah nana ƴetto jamde min kay hande alhamdulillah rabbil alamin nam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh e yewtanno e tawraɓe yewtorɓe Alaji Abou Soda Gale ceerno Mamadou Diallo e ceerno Alaji Amalli Wursogi ɗo tiiɗo ndiamen lingoy cam nawligo tan ñande fof nawligo ñande fof tan hay ñande nde himagama dewgal ɗe ɓaani humede mi salmini ahlu sunnati wal jamaati guine mbi sawa taare moɗon hayyat moɗon onon dongana ahlu sunnati wal jamaati ɗum nokco to fedde fof mbo riiɗande ɗo ɓe goni fof ɓe keeɗi ko kalami ko onon ahlu sunnati wal jamaati ahlu kitabi le mbino sunnatil mustaqim musidɗo moɗon beddi enke moɗon Ahmad Tidiane Alpha Ba ɗo e kayri salmini on ñaganima on Allah moƴƴere ene ñagano Allah moƴƴere seerata kadi e ñaganade Allah moƴƴere jamma eno sokki kiɗi wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh